e inde Allah jurumdere jurmotoɗo o jettode ɗe godani ko Allah jeyɗo binde julde kisal dumingal yo woni ko hoho men Muhammad wona e koreji makko e wondiɓe makko ha ñande ñawore. bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe yewtere meɗen Dannga nayeejo. jamma hande kadi yewtere meɗen Dannga nayeejo ɗo e dingiral jamma bela arti caggal min calmini on noon jamma hande kadi en dañi fartange artude yewtere meɗen Dannga nayeejo joɗinde joni hedde jonte 4 arani tawi ala ko saabi ɗum so wona wonde duɗe men jangu ɗe ganduɗen ɗe gonno koye ɓetoji sahaji ina namdo gonen to ganduɗa mo ala réseau ɗum saabo donken wadde yewtere nde kono guila nden yontere foof eɗen keblanno yewtere yonta noon tawa alhaali rokkani en joɗade saaha on ha mbawen wadde yewtere nde. bandiraɓe tedduɓe ndeɗo yewtere ni nde joɗɗen wadde hande en bindunoɗen nde koye saaha yontere ɗemɗe gendije he ngam yewtude hen rokkude hen miijoji men e ko rendewji men mbawi wallitorade e ɗin ñalɗi walla mbiyen ɗemgal en dañi kalen miijoji men ko ɗemgal ngal dañi e caɗele to dental to jangirde gandal ɗemgal men kono kadi ko woni e dukede hen ko won inde ɗemgal men yiɗa saynede to banggue gonka enen ɗemgal meɗen en jiiɗagal saya to banggue gonka caggal peeje mabɓe saynude ngal to banggue kaɓirɗe e ayawoji mana to banggue kabrirɗe e ayawoji ɗum kam ɓe keeɓi ɗum nden fandare yettima eɗen teskini fulɓe ɓe dartima to banggue yidde wadde kaalirɗe kono haaɗi en fewnitade ko goto foof miiji ko yo waɗa haalirde innira ɗum wuuro mum walla wotere e anditirɗe pimde mum walla holto leñol ngol woni e ɗum. bandiraɓe tedduɓe so en ndendinino hande doole e wone kaalirɗe ɗe joguiɗen hay sinno ko hen joyi tan ma en keɓatno haalirde mawde andade nde fulɓe ina kulire kersire tawde kay wiyama hande ko habroɓe ɓe goni mbawka nayaɓa e nder leydi men Sénégal. bandiraɓe tedduɓe eɗen gandi haɗi en jeyede e kan mbawka ko peccor mo gonɗen e dow mum e wasde en tinnude habaru. bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe wona noon wondi ko en ganda walla wona kadi wonde en pinanani ɗum tagui men wasa jeyede hen ala fulɓe kay ne ganduno nafoore kumpitirɗe saabu sa ƴeewi mawɓe men nden ne joguino joguiɓe konnguli haaloɓe saaha foof yuɓɓinoɓe finaji tawa men humpiteɓe nehoɓe ko holɗum waɗi en e gurdam men. bandiraɓe tedduɓe ɗum fulɓe ne joguino ɗum meeɗa ɗum wasa jogade ɗum mawɓe men nden hayɗanniyankoɓe ɓe ne jewnatno ɗum neɗɗo yaha ha to paso mum ala walla mo nehdi ala toon mo andi ganduɗo ɗum ala toon kono tawana hersa wadde wone gueɗe tawa ala ko saabi ɗum so wona nehede e on sifa findinede fini hen kadi hande ko jiiɗen ko sukaɓe hewɓe koye nder koreji yimɓe ma
to gandeɗa ganduɗa to jibineɗa mawnuɗa neheɗa ko toon mbaɗata gaturleje ɗe ganduɗa hanki neɗɗo no hersanno ɗum wadde hayto andaka holko saabi ɗum wonko jeebiɗen bandiraɓe tedduɓe gandirta eɗen ganduno ɗum ni kono mbayɗen teddinde haaloɓe men ɓeeni bandiraɓe tedduɓe hande jewtowo e haalirde fof walla ayawo ne jogii heɗotoɓe ɗum keeriɓe wadde eɗen gandi nafoore mum ko raɓɓiɗinade heeɓi en bandiraɓe e yidde telde wurde hooram ko ganduɗa ko bonni e leñol men ko ina heewi te eɗen gandi alamo ɗum hunde kono en donki yo en goppu ɗum ko ɓuri hawnade ni hen bandiraɓe hen saahaji ko fotnoɓe rentinde ɗum ɓe e leñol men e tawatana ɓuri nadde hen ha jooli ha majji e nder hen ha hande anduɓe e alɗuɓe goto foof ko hoore mum tan tini miskiniɓe mawnikiniɓe holto kuccuɗen so namdal jaabowol muɗum ko mbiyatnoɗen ko doge waɗi mbarto faye ina woodi heddi noon ko tagore nde kala nde mbayluɗen hunde e jaɓɓal men tan hunde e caɗele pawiɗe e dow meɗen pawto fajjere waɗa seeɗa waɗa ko wayɗi ɗum ina woodi bandiraɓe tedduɓe so en ƴeewi ko ɗum woni mataw ko jimowo o wiyatno goppen peccoru moƴƴani jungo Allah e yurmede mum no huuri e rentuɓe yidde moƴƴinde so pewni leɗɗe teena lemmina foyre yeeyni leggal gotal ala ko huɓɓi fewjoɓe mahi hakkillaji ngarwini pewjowo buuri ɗi hawjini ko goto wawi fof ɗiɗo ɓuri haye wullo abbere wotere awani galle suudu woturu timmani neɗɗo nofuru woturu famani ko dental gaynani peccoru nafani lahal ñamowo goto yoɗani so aɗa hawa ɓoggol koma moosi tati ko nafata e konngol koma kelme ndendi ko yimre junde kono mataw tawde wona toon paɗen jowen ɗo bandiraɓe tedduɓe eɗen e ɗi ñalawmaji siftorde darde nde ɗemgal jogii e gurdam rendo sabu neɗɗo ne mofti e geɗe toɗɗiɗe gurdam rendo mum e gonka mum pawiɗe e andude te ɗum heɓatako ga jangude gila nde Allah fawi neɗɗo ko ma anda mo kanko Allah nde wawa rewde mo tawi kadi neɗɗo tagaraka mere tagira tan ko ha rewa Allah ndekka ko gandal woni lawol ngol neɗɗo rewata ha yetto fandare ko tagra sabu mum ko tawi noon bandiraɓe tedduɓe gandal haalanede tan nana anda nawana kono tabitani wadde haalanede nana anda tonga ko hunde fandinore tabitina ko nana ko fawade e ɗum kala rendo fewjoɓe nder yi'e mum beele gandal ngal na heddo e gon rendo fof woodi fewjoɓe nder yi'e muɗum ɗum no juɗɗo bandiraɓe caggal ɗe puɗe miijotoɓe hewɓe tawi tawde rendoji ɗi ko jokkodire baɗeni ɗe jogii ko ɗum woni hakkude majje ɗemɗe kewɗe yo bindire alkule latende beele ina ɓattodira gila nden noon ɓurɓe abbade e ɗum ɓe mana ɓurɓe abbade e jangude e windude e ɗemɗe mumen ɓe ɗemɗe mumen na ɓuri ɓamtade e yarude yeeso na ɓeydi wawde folde ɗemɗe keddiɗe ɗe ɓeɓe jiɗani ɓamtare fof ɓe ɓattina ɓen koye maɓɓe ɓeɓe donki funtude ɓe kaɓo ɗumen bandiraɓe tedduɓe ñande 26 octobre hitande 1996
renturu sappo e nayi ɓiiru ngam yewtude e kuuɓal ko fayti e jangde rewna ɗum e ɗemɗe gendiji to dental fedde gotago windere nde woni nanodirama toon wonde kala ñande 6 septembre wonata ko ñalawma windere nde fof ngam yewtude e hirjinde hen jangde ɗemɗe gendije hay sinno ɗo e Sénégal ɓe ɓeydi ɗum ha e yontere. bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe guila nden ha joni nde tawno to nder wona ko laaɓi joga hen ko wadde ɗum sawru ngam libde e folde e lebtude ɗemɗe mawɗe goɗɗe e leyɗele men ɗe ngam wawde fawde ɗemɗe maɓɓe ɗe e dow men. Sabu bandiraɓe so en ƴeewi ala fof dalilu jogaɗo mo France wawi fawde e dow men ɗemgal français yo won ɗemgal gollorgal so wona wonde bandiraɓe ko enen jaɓi ɗum. hande o eɗen gandi enen fulɓe wonde ko ha ɗemgal heddo tabita saabi ina jange kadi en paami ala ko ronkete jangede e ɗemgal sinno ko fandare tan wonno tawde kay ko fayti e diine ko to bange gandal rendogo fof andi na wawi jangede e ɗemɗe men ɗeɗo ko wiyeteno ɗemɗe gendije ɗe wawi jangede hen tan ko aadaji rendoji ɗin mana aadaji rendoji ngal ɗemgal andama wona gonga enen fulɓe wonko ganduɗen hen heddi noon bandiraɓe tedduɓe ko enen nde tawno wona rendo fulɓe jaɓɓe notade e nafoore anditɓe wonde wonko dooki en ko saabi men woɗɗude kumpitirɗe e ko wayi noon saabi beele ko ɗum saabi walla ko raɓɓiɗinade mboɗo heewi wiide so a waɗi ngesa ko remoɓe gaddata hen wona janguɓe golle kuuraɓe ko anduɓe ɓen ko anduɓe wona menuisier ji gaddata ngesa wona mécanicien ji ala gaddata ngesa ko remoɓe kono wona ɓen cohlu wona ɓe gona ɓen ɓe hay kala gandal ngal ɓe jogui kala diplôme aji jomum jogui tawde wona diplôme partuɗo e ndemal e ndema an sa yiiɗi darnude ndema gaddata ɗon ko wawɓe ndema bandiraɓe tedduɓe saabu ko ɓen cohluɗa tawde kay ko ngesa joguiɗa bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe kala rendo ngo darnata ko gandal ko gon rendo sohli ko darnirta ɗum ñande fof noon ko hesɗina wooda namno yo a ɓeydu jungo ngam ko jahatnoɗa ko ɓeydo newade mbaɗa ko yimɓe mbiyata so lacciri ɓeydama yo cakkudi ɓeyde ko eɗen ɓeyda juuɗe ñande fof eɗen gadda ko rendogo sohli to banggue gandal ngam ɓamtare kono ɗo jogui fof noon ko ɗum yarata jeere ko enen fulɓe eɗen jangga gande eɗen jangira ɗum ɗemɗe meɗen bandiraɓe tedduɓe saabu ina anda na yawna neɗɗo yettade fandare mum so tawi ko ɗemgal makko o jangirta gandal bandiraɓe tedduɓe
ko ɗum waɗi bandiraɓe ko ni ɓe pecciri ko kalɗen joni ko to banggue limoje mabɓe. ɓe mbi sa ƴetti ko wiyete jolfe ko wolof e lebu en ko ɓe 5 millions temeɗɗe 5 millions million ngaji 5 jafoɗon e temeɗɗe 2.8 neɗɗo. sa qimdima ɗum e ko wiya ko aɗa tawa ko 39 piccal 7 e nder temedere ɓe goni jolfuɓe e koɓe mbi. koɓe mbiyata fulɓe ɓe mbiye pular fula tukuleur foof ɓe mbi ko million ngaji 3 e temedde 4 e 52 neɗɗo woni 26 piccal 3 e nder temedere. sereraɓe ɓe mbi ko million e 360 woni 10 piccal 5 e nder temedere. malinke walla mbiya malenke ɓen ɓe mbi ko million e 296 woni 9 piccal 8 e nder temedere. joola en ɓe mbi ko 318 ujunere woni 2 piccal 4 e nder temedere. wiyeteɓe soninkoɓe ɓe ɓe mbi ko 261 ujunere woni 2 piccal 1 e nder temedere. moore bala en ɓe ko ujunere ko 134 ujunere woni 1 piccal 1 e nder temedere. ɓen goni wiyeteɓe arab hasaniya en haaloɓe hasani en ɓe mana woni ɓe mbiyeten enen safalɓe ɓe tan. manjak ɓe mbi ko 121 ujunere woni ɓolum piccal 9 e nder temedere ɓen ko manjanko. haaloɓe kerewol woni ummiɓe ot guine en ɓe wonɓe leydi he ɓe mbi ujunere ɓe mbi ko 118 ujunere woni ndiga piccal 9 e nder temedere. balanta en 96 ujunere ndiga piccal 7. bambara ɓe mbaɗi 70 ujunere ndiga piccal 5. arab libano en ɓe haaloɓe arab ɓe ɓen ɓe mbaɗi 61 ujunere woni ndiga piccal 4 e nder temedere. ne waɗi kadi deɓɓe goɗɗe ɗe ɓe jokki hen saabu ɓe gari ha ɓe mbi tubakoɓe wonɓe sénégal 47 ujunere ndiga piccal 3 e nder temedere. ko noon suusu en ne ɗo ɓe kaali ɗemɗe kewɗe bandiraɓe tedduɓe. sa ƴeewi mankata hedde 40 ɗemgal koɓe mbaɗi e doggol gotol yidde wiide ɓeɗo ko sénégal naaɓe idi tan ko jolfuɓe kamɓe mbi ɓuuri hewde e leydi eyyi tawde noon ne anda ɓesgu ɓen ɗon holto ɓe keedi e nder sénégal ƴewde ɗum ne foti webde kono kadi ko ɓuuri en hawnade ko enen hay goto daraki hen mbiɗen ɗum ko golle laamu hen sahaji laamu wonko umminta koma haare ɓesgu daro nde ɗum waɗa ɗum kam eɗen gandi ɗum enen saabu en jii gueɗe kewɗe ene kewa ɗi dumunnaji ko ɓooyani en jiino darde ɓesguli ɗi mbayi hen saabi ha laamu ruttiti hen caggal ƴewti ko foti wadde hen ko hay sinno enen en jaadani eɗen gueɗe ɓurtuɗe hatta kam yimɓe kam ma kal ɓe mbi rawandu so wofani guurani laaci mum yaɓɓe bandiraɓe tedduɓe.
hande noon bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe ene wawi taw yewtere meɗen ko ɗo daƴeten ɗum ha yontere fande kadi ko Allah jolni yo en jewtu fof jewten hen rokkude hen miijoji min no kewɗen wiide ni wona eɗen kañƴori hen haydara koni foti waɗede ala ko eɗen jiiɗi haalde wadde ɗum hirjino beele bandiraɓe heeɗiɓe woɓɓe ganda wonde ɗum ɗo koko foti haalede goto hen foof fodde gandal muɗum to ɓurdi keddiɗo o gandal ɗo haalira ɗon wona miijo ngo ganduɗa ɓesguji ɗi fo en mbawi ɗum rendude gam daranade habtade walla dartinde walla darnude jangde ɗemgal meɗen ngal taw fawi ɗum koye dalillaji taw wona tan kaari en nana kaɓo en mbaɗen dani ala so en mbaɗi noon kadi ene wawi wonde jumre ala yo won kaari en ene kaɓo en eɗen darto eɗen mbaɗa ko ganduɗa ɗum ɗo ne hollira wonde enen e wonko gonɗen e dow mum kono hebde ɗo tan ne haala ko kaari en mbaɗi en dani kaari en keeɓi radio ji kaari en keeɓi téléji kañumen tan kalata hen ko gonga télé national o kam on kam ko enen foof ndenni ɗum min mbiɗa wiyanno ni soɓe donki RTS goo yo wat du ɗemɗe ɗe foof RTS ɗiɗi kam ɓe mbiya RTS ɗiɗi min dokki ɗum fulɓe waɗa RTS tati wiye rokkama soninkoɓe RTS nayyi waɗe wiye rokkama kaari en goto foof daña ɗon télé hoore muɗum e haalirde hoore muɗum eɓe mbawno ɗum wadde ɓuuri ko ɗi cara e diwanuji ko wonto ɗi jettaki wonto ɗi ƴetti won ɓe ganduɗa eɗen mbawi hebde hen habaruji cohli kono kadi ha joni hay ɗin diwanuji eɓe mbaɗi hen e ɗin RTS uji jangguinde hen ɗemgal ngal ɓe jiiɗi yo 99% haala e maggal saabu ko ɗum tan woni fandare mabɓe e banggueji ɗi foof te ko ɓuuri hawnade hen ko waɗoɓe ɗum ɓe ko ɓuuri hen hewde ko fulɓe bandiraɓe tedduɓe yimɓe ne daara goto foof ina ronki finande ɗum ina ronki daranade ɗum to banggue mum ɗo yo Allah wallu leñol ngol e yitude lawol daranade ɗum ɗo ha ɗum wasa libde en walla ha ɗum wasa bonnande en bandiraɓe tedduɓe ɗemgal woni anditirde yimɓe renduɓe e oɗo sifa bandiraɓe tedduɓe jamma hande o ko haɗo dawaten saabu asmano ene ƴiwni waktuji hojomaji min ni gonni koye hubde kono kadi en dowi ɗo tan ha yontere fande sawre welede Allah yo jaam Allah jogo min jogo on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh